Al-babu rabi'u, al-faslu rabi'u. Dambugal nayaɓal ngal, keerol nayaɓol ngol ka Minhajul Muslim, fil ghusli no yewta en fii lootagol longal. Wa fihi no e nder faslun on arba'u mawadda windanɗe nayi. Al-maddatul ula, windande aranere nden fi mashru'iyyatil ghusli, no yewta en fi sar'inegol lootagol longal, wa bayani mujibatiha, e ɓanginangol en ko waɗɗinta kon lootagol longal. Alif, mashru'iyyatu, alif on no yewta en fi sar'inegol longal. Al ghuslu longal mashru'un ko sar'inaɗum bil kitabi was sunna, ka deftere ka sunna, qala ta'ala, "Wa in kuntum junuban fattaharu." Wa qala, "Wala junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, "Idha tajawaza al khitanu al khitana." Si sunninande yawti sunninande, faqad wajaba al ghuslu, haray lootagol longal waɗɗike. Ko anndingol en gorko on ko sunninteeɗo jaka, debbo on kadi ko sunninteeɗo jaka. Ɗum ɗo tun no yoni dalil, anana woɓɓe no lando kuntoni dalil fi teddingol rewɓe ɓen. Ɗum ɗo tun yoni dalil. Ba, mujibatuhu, ko waɗɗinta kon longal ngal. Awalan, aranun al janabatu, ko heɓugol janaba. Wa tashmalul jima'a, hino mofti ɗum rendigo ngun. Waya ko woni ɗum, altaqa'ul khattanayni, ko fottugol sunninanɗe ɗen ɗiɗi. Walaw biduni inzalin, hay si tawi woni mani yaltali. Wal inzal ko wiyete cippingol, wa huwa ɗum khurujul mani, ko yaltugol mani on bi laddatin, sabu dakamme, fi nawmin e ɗoyngol, aw yaqzatin ma finugol, min rajulin immorde gorko, aw imra'atin ma sonnaajo. Li qawlillahi ta'ala, sabu daalol Allah, "Wa in kuntum junuban fattaharu." Wa qawli rasul, e maako Nelaaɗo Allah alayhi salatu wassalam, "Idha altaqal khattanani," si sunnanandeji ɗin ɗiɗi fotti, faqad wajabal ghusl, haray longal ngal waɗɗike lootagol. Saniyan, ɗimmun ɗum inqita'u damil haydi aw nifas, taƴugol ƴiƴam fiilaye ma ƴiƴam ɓisungo. Li qawlihi ta'ala, "Fa'tazilu nisa," woɗɗite sonnaɓe fil mahid, "wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, fa idha tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah." Wa li qawlihi alayhi salatu wassalam, "Umkithiyay, ñiiɓu." Sonnaajo landi ɗon, "Qadra ma kanat," embere kon ko laati tabisuki hino jogitotonoma, haydatuki fiilaye ma on, thumma ightasili, refti lootoɗa. Salisan, addukhulu, naatugol fil islam, ka islam. Faman dakhala, kala naatuɗo, minal kuffari, o wi ka keferankako, ilal islam, o naati ka islam, o silmi, wajaba alayhi, waɗɗike man yaghtasila, nde o loototo longal. Li amri sallallahu alaihi wasallam, sabu yamirore Nelaaɗo, Sumamata al-Hanafiya, bi ightisali, lootagol, hina aslama, tuma nde o silmuno. Rabi'an, al mautu, maayugol. Mo acci 12 waalike maayi. Fa idha mata al muslim, si julɗo on maayi, wajabat, aray waɗɗike taghsiluhu, lootugol mo. Ɗon na kanko waɗɗi lootagol, ko enen waɗɗi yo en lootu mo. Li amri rasul, sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, bi dhalika ɗum, idh ko waɗi amara, ɓe yamirno bi taghsili ibnatihi, lootugol jiwo maɓɓe on Zainab, lamma matat, tuma nde on maayno, radiyallahu anha, kama warada, wano ɗum joliri fi sahih, ka Sahih al-Bukhari. Ma yustahabbu lahu, kon ko yiɗana al ightisal, lootagol. Andi ko wolɗen ɗa kono waɗɗi, ɗiɗa nayi ko waɗɗi ɗum. Jon non yiɗaɗi ɗin lootegol, ɗin kadi ko ɗi nayi. Yustahabbu, no yiɗa al ightisalu, lootagol lima, lootanagol lima yali ko kon arde ɗo. Awwala lil jum'a, lootanagol juma. Wona farilla mi looto kono ko sunna. Li qawli rasul sallallahu alaihi wasallama, ghaslul jum'a, lootanagol juma wajibun, ko waɗɗi ɗum, ala kulli muhtalimin, e dow kala hoyɗitiɗo, alay kala hellifaɗo. Saniyan lil ihrami, wonande horminotoɗo ka hajju. Yusannu, ino sunina liman arada, wonande on faalaɗo al ihrama, horminagol, bi umratin, fi umra, o hajjin ma hajju, an yaghtasila, nde o loototo. Li fi'li rasuli, sabu gollugol Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa amrihi bi dhalika, e yamirgol maɓɓe ɗum. Salisan, li dukhuli Makkata, fi naatugol Makka, wa li wuqufi bi Arafa, e daragol Arafa, li fi'li rasul sallallahu alaihi wasallam dhalika, sabu gollugol Nelaaɗo ɗum. Rabi'an, nayaɓun ɗum, li taghsilil mayyit, fi lootugol mayɗo, hono yewtinoɗen non nanen ka sakkitorde faslun 3. Faman ghasala mayyitan, kala lootuɗo mayɗo, istabala, no yiɗanama an yaghtasila, nde o lootanto, nde o looto, lil hadis, sabu hadise arɗo, al mutaqaddimu, feƴƴuɗo on nane. Al maddatu saniya, windande nayaɓere nden, fi furudil ghasli, no yewtan fi farillaji longal ɗin, wa sunani wa makruhatihi. Alif, furudu, farillaji ɗin, wa hiya ɗum, awwalan, aranun ɗum, kono yewtirɗen non ka salligi, anniyatu, ko anniye on. Wa hiya ɗum, azmul qalbi, ko fiɓugol ka ɓernde, ala rafil hadasil akbar, fi ittugol nde tayre njande. Bil ightisal, sabu lootagol longal, li qawli alayhi salatu wassalam, "Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa." Saniyan ɗin mun ɗum ta'mimu huɓintingol sa'iril jasadi dendanangal ɓandu ndun bil ma'i ndiyan ɗan. Bi dalki sabu yirgugol ma yumkinu dalkuhu kon ko newi yirgugol. Wa ifaduhu, wa ifadatul ma'i e yuppugol ndiyan ɗan. Ala ma yata'addaru e dow kala ka ngantinoto dalku yirgol, kala ka jungo ma ngon wata hewtude, e to ɗa hibba ndiyan ɗan ɗan hewta ɗon. Hatta yaghliba ha foola ala zanni e dow sikke makko ɗen, o ɓura sikkude ha o dow a fellutude, anal ma e nele ɗon ndiyan ɗan kad amma gonɗi ɗan huɓiti kullahu o fop makko. Salisan tataɓun ɗum takhlilul asabi jagagol kolli ɗin wa sha'ri e sukundu ndun. Sha'ri ra'si ay leeɓi hoore ɗin wa ghayri e koye na ɗum. Wa tatabbu'i e ƴewtagol ma yanbu kala ka luggiti anhu e makko alma'u ndiyan ɗan. Kasurrati wano wuddu ndun, wona wi dal kay ko nantata ɗum wano coɓɓuli ɗin ka juuɗe wonande yimɓe janɗuɓe, wano ka koppi, wano ka ley kolɓule, ka hakkunde kolli, ka ley gite, ka hakkunde kinal. On tigi ƴewto ɗum ɗo fof. Ba, sunanu sunnaji longal ni. Wa yi'a ɗum awwalan, at-tasmiyatu ko wiigol bismillahi, wano yewtino ɗen non ka salligi. Idi nde tawno bismillahi o, hiya o mashru'atun ko sar'inaɗo fi kulli amalin e kala gollal dhi balin jomirangal baraji. Saniyan ghaslul kaffayni lotugol newe ɗen ibtida'an ka fuɗɗorgol. Ka fuɗɗagol qabla idkhali ma ko adi ukkugol ɗe fil ina'i ka nder miran lima taqaddama. Sabu o hadisi ardinoɗo ka salligi. Salisan tataɓun al bidayatu fuɗɗorgol bi za'alatil adha ittugol soɓe on taw lotugol yeeso e ɓaawo ha laaɓa. Rabi'an nayaɓun ɗum taqdimu a'da'il wudu'i adorgol tere salligi ɗen taw ko ɗon salligal qabla ghaslil jasadi ko adi lotugol ɓandu ndu. Khamsan jamun al madmadatu wal istinshaqu e wuyɓagol e sorkindagol ghasli e lotugol simakhil udhunayni budde noppi ɗen ay batini ma nder majji on. Mi mana salligagol tun ko raɓɓiɗe kon. Jim, jim on no yete makruhatu fi añaaɗi salligi ɗi. O yakoni ɗin. Makruhatul ghusli añaaɗi longal ɗin hiya ɗum. Awalan al israku feƴƴintingo fil ma'i ndiyan ɗan ono yewtino ɗen non ka salligi. Idi ko waɗi ightasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nelaɗo Allah lotori bi sa'in sa'ire nden goto. Wawa koni ɗum arba'atu amdadin ko ñeɗanɗe juuɗe ɗiɗi tew haa timma laabi nayi. Hana fatin ñeɗanɗe. Juuɗe ɗiɗi tew laabi nayi. Rabi'an naɓunu al ghaslu ko lootagol fil makani najisi e nokkure soɓunde wona yewtino ɗen non ka salligi. Khashyata kulol at-talawwuth wiccagol bi najasati soɓe on e makko. Salisan tataɓunɗo al ightisalu lootorgol bi fadli tahuril mar'ati ndiyan ɗan sonnajo luttini. Linahayi nabi sallallahu alaihi wasallam sabu haɗugol nelaɗo an ightisali sabu lootorgol bi fadli tahuril mar'ati ndiyan ɗan sonnajo laɓɓintinori luttini. Kama taqaddama no feƴƴiri non ka faslun 3 fi ka salligi. Rabi'an nayaɓunɗo al ightisalu ko lootagol bila satirin ko alda e heedo, ɗum ko aña daro hakkunde yimɓe ɓe. Min ha'itin immorde e maadi aw nawi ma ko nantata e ɗum. Li qawli Maymunata, sabu maako nene Maymuna radiyallahu anha, wada'tu linnabi, mi waɗanno nelaɗo, mi ɓannanno nelaɗo ma ndiyam, wa satartuhu, mi surri mo, mi waɗani mo rego wirngal faghtasala o looti. Falaw lam yakun, so tawi laatanoki al ightisalu, lootagol bila satirin alda e heedode makruhan, tawino ɗum laatiki na ko aña. Lama astaratuhu alayhi, kanko nene Maymunata, o heedintano e nelaɗo alayhi salatu wassalam, o waɗatano wirngal lo. Wali gawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako nelaɗo, inna Allah azza wa jalla hayyiyun ko hersowo, satirun ko surriɗo, yuhibbul haya mo yiɗi hersowo. Fa idha ightasala ahadukum, si goɗɗo moɗon lototo, falyastatir, yo wirnito yimɓe ɓe. Na go so yahay ha o wirnito Allah ka Allah sutake mo. Khamisan, jabunno al ightisal, ko lotorgol fil ma'i rakidi e ndiyam duumiɗan, deƴuɗan ɗan, alladhi ɗan la yajri, tawɗan ala ilde. Ko aña ɗum, li qawli alayhi salatu wassalam, la yaghtasilanna ahadukum, ta goɗɗo moɗon e loto de fil ma'i daimi e nder ndiyam duumiɗan, wa huwa, ta kanko junubun wonde e janaba. Al maddatu salisa, e windande tataɓere nden fi kayfiyatil ghusl, no yewta en fi mbaadi lotagol longal ngal tigi tigi. An yaqula, ko nden tigi wiyata bismillahi, nawiyan o anni yo rafa al hadasi, ɓantugol tayre al akbari jande nden, be ightisali, sabu lotagol makko ngol. Thumma yaghsilu, refti o lota kaffayhi salasan, thumma yastanji, refti o laɓɓintino awran yeeso e ɓaawo, Fa yaghsilu, o loota, ma bi farjayhi, kon kon e farjuji makko ɗin ɗiɗi, wa ma hawlahuma, e kon kon takko majji, min adan, immorde tuundi, thumma yatawaddau, refti o salligo, al asghara, salligi togoso. Ko ɗum woni lootugol laawol, laawol illa rijlayhi, si wona koyɗe on, o acca ɗen ɗon ɗon. Kono ko oɗo sheikhujo wi'iri ni dey, wona fo fottirani non. Fa yukhallilu bihima, o fecca e juuɗe ɗen, o feccira juuɗe ɗen, o jagora juuɗe ɗen, e usulu sha'ri ra'sihi, daƴƴe leeɓi hoore makko ɗin. Mahin ka toɓɓul ley. Ɓenni hada bin nasabati ila rajul, wo ko damba ɗo yo daƴƴe leeɓi hoore ɗin jage, wo ɗum ɗo ka worɓe ɓen damba. Ko worɓe ɓen haalego yamira ɗum ɗo. Amma al mar'atu, amma sonnajo on, fa yakfiha, yonimo an tahta, nde funfata ala ra'siha, e hoore makko nden, salasa hasayatin, funfanɗe tati. Waɗa ndiyan ɗan ka hoore sukundu mum funfa tun. Wo kan, wo ɗum ɗo yoni. Watta dalluko e yirgugol, wala tanqudu sha'raha, o firtata morɗi makko ko o moori kon. Al maftulu, moraɗin, lima rawa Tirmidhi, sabu ko Imam Tirmidhi filli an Ummi Salama, ko ƴette nene Salama, qalat, ɓe maki, ya Rasulallah, inni mi imratun, ko mi sonnajo, ashuddu difrun, miɗo moro tiiɗina ra'si hoore makko anden. Afa naqidu, emi sancay ɗum, li ghusl janaba, fi lotugol janaba? Qala, nelaɗo maki, la. Innama yakfiki, andu yonima, an tahassi, an tahassi, nde funfata, ala ra'sika, ka hoore ma, salasa hasayatin, funfanɗe tati, min ma, immorde ndiyam. On faami ka? Wiɗen ɗum ɗon ko wonande worɓe ɓen inna ko be haa ka daƴƴi sukundu. Summa yaghsilu, refti o loota, ra'sa, hoore makko nden, ma udunayhi, wondude noppi makko ɗin, salasa marratin, laabi tati, e bi salasa gharafatin, hara kadi ko ñeɗanɗe tati. Summa yufidul ma, refti o yuppa ndiyan ala shiqqihil ayman, haa ka sengo makko ñaamo. Yaghsilu, o lootira, bidhalika, ɗum, min a'lahu, ila e dow ɓandu makko ndun, ila asfali, haa e ley makko. Summa al aysara, refti nano ngon kadi o warra non. Kadhalika, ko wano non, mutabbi'an, o jokkindira asna al ghusli, hakkunde lootugol ngol, mutatabbi'an, o ƴewto asna al ghusli, e nder lootagol ngol, al amakina, nokkeeli, al khafiyati, suuɗiɗi ɗin, kasurrati, wano wuddu ndun, wa tahtal ibtayni, e ley nooki ɗin ɗiɗi, wa rukbatayni, e koppi ɗin ɗiɗi, wa nahwi ma, ko nanditata e ɗum. Wa dhalika, ɗum, li qawli Aisha, ko sabu maako nene Aisha radiyallahu anha, kana, laatake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha arada, so faalama, yaghtasila, nde o loototo, min al janabati, immorde janaba, premier bada ko fuɗɗorta, fa ghasala yadayhi, o loota juuɗe makko ɗen laabi tati, qabla an yudkhilahuma, ko adi ɓe sulbirde ɗe, fil ina, e nder miran on. Thumma ghasala, refti ɓe loota, farjahu, farji maɓɓe yeeso e ɓaawo, wa yatawaddau, ɓe salligo, wudu'ahu, salligi maɓɓe timmuɗo, tisli salati, wonande julde nden. Loota fof laabi tati tati haa gayna koyɗe ɗen. Thumma yusharribu, refti o ñeɗa, sha'rahu, thumma yusharribu, refti o yarna, ko ɗum o hibba haa loppo, sha'rahu, sukundu makko ndun, alma, ndiyan ɗan. Thumma yahthi, refti o yuppa, ra'sahu, ka hoore makko, salasa hasayatin, yuppanɗe tati. Thumma yufidul ma'a, refti ɓe yuppa ndiyan ɗan, ala sa'il jasadi, e dow denndanangal ɓandu maɓɓe ndu. Al maddatu rabi'a, windande nayaɓere nden no yewta en fima yumna'u, konko haɗa bil janabati, mo wonduɗo e janaba. Yumna'u, no haɗa bil janabati, sabu wondugol e janaba, umurun, fiyakuji hiyenuɗi ɗo. Awalan, aranu ɗum, qira'atul Qur'ani, janngugol Qur'an. Ilal isti'adha, so na moolago wiigo, "A'udhu billahi minash shaitani rajim," ella ala. Wona hay way ko nanditata e ɗum, li qawli sallallahu alaihi wasallam, sabu maako nelaaɗo, "La taqra'u haidu," fiiliɗo janngata Qur'an, walal junubu, wona wonduɗo e janaba, shay'an, hay e huunde, minal Qur'ani, immorde al Qur'an. Wa qawli Aliyin, e yewtere Sayyidina Ali radiyallahu anhu, kana, laatake Rasulullah, nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yuqri'una, mo jannayno men al Qur'an, ala kulli halin, e dow kala alhaali, ma lam yakun junuban, en tant que wonta e janaba. Salisan, dukhulul masjidi, naatugol ka juulirde, illa al murura biha, so wonaa ko feƴƴugol nde tun taƴƴite ka nder juulirde, hetta ndiyan ɗan yeeso ɗo. Ay lil mudtarri, wonande on lorritiiɗo, ilayhi, faade mum, li qawlihi ta'ala, "Wala junuban illa abiri sabili." Salisan, as-salatu fardan. As-salatu, julde nden, fardan, foti ko nde farilla, kanat, laati, aw nafilan, ma ko nde nafila. Li qawlihi ta'ala, sabu daala Allah, "La taqrabu sala," ton ɓatto julde nde, "wa antum sukara," hara kon sulɓe, "hatta ta'lamu ma taqulun," wala junuban, wona si ɗum wonde janaba, illa abiri sabili, so wona taƴƴito laawol, hatta tagtasilu, haa looto ɗon. Rabi'an wa akhiran, nayaɓun ɗum e sakkitorun ɗum ka faslu rabi'u, massul mushafi, ko memugol ɗeri alkarim, Qur'anare teddude nde, walaw bi udin, hay so ko memirgol lekkun. E nel haray ɗum ɗo wonduɗo e janaba on no haɗa. Wa nahwihi, e ko nandata e mum, li qawli ta'ala, sabu daalol Allah, "Innahu la Qur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun." Al-Waqi'a. Wa li qawli Rasuli, sabu maako Nelaaɗo alayhi salatu wassalam, "La tamassal Qur'ana," wota memu Alqur'anare nde.